Mi yeggitino nyalaande Ise yottake. Sey mi yaha mi tawa banndiraaɓe am, Sumanu Pulka, Jakara, Annaka, Yaaba en. Min njaha festival Pulaaku nga. Ngam journaliste Ammadi Adamu, mi yeggitino. O lilloyi min nyande noddoore, groupe Milaka Benin noddaama de festival Pulaaku nga. Sey waɗa siri mi yaha, mi tawa ɓe jen, min ngaɗa siri jahaangal ngal. Assalamu aleykum, Usmanu Purga. Wa aleykum salam. O nyalli ja? Noy jowri nyalli? Heɗo boyri. Noy arakaaji? Heɗo boyri. Wallahi wela Allah. Ele. En janni ina. Me mi yaha, a jooɗi hakkillo ma fukki, a yeggitawa jahaangal ngal ba? Jahaangal ngal no? O, ɗan peteriga. A nanay journaliste en mawɓe Pulaaku Benin noddini hawriinde mawnde nde leydi Benin diga Jugu. Wiya nyalaande muuɗum 16, lewru kollo, lewru jeenaɓu kollo, koy balɗe muuɗum 16. Eh, to ko ɗum hawra a jeeɗi a anndinay am. A annuno yeggitere. A batti ko asibe maɗa. Yeggitere. Kan garun noon yaale, jahen tawen Jakara. E Yaaba en, Annaka en, jahen. Ta accu wi'e tawe festival nga ɗon a yawta en jahay. Umma lalla, a yi sappo majjum accu ɗon ngam balɗe ɗe ɗe ɗuuɗan ton. Diga balɗe 16, en jawa ton. Jugu, wiya waɗe lewru ko lokoy balɗe muuɗum 16, hawni e waɗa Jugu. Ina ba 17 makkoy waɗa Faratu. 19 makkoy waɗa Niki. Laso makkoy waɗa Gogunu. Ka ɗon ka Laso e ɗiɗi makkoy waɗa Boyko. Laso e tati makkoy waɗa Weyta. A jooɗi, accu jahen tawen ɓe. To. Salamu aleykum, Jakara. Salamu aleykum, Jakara. Eh. On nyalli jam. En nyalli. Wallahi, sanne. Filla jukka ba waddi min ɗum. A yeggiti en noddinaama hawriinde go festival Pulaaku Benin. Hooreeɓe Pulaaku Benin ɓutu Docteur Mamman Sambo en, Amadi Adamu en, Abdoulaye Bombia en, Yagi Abubakar en, Alhaji Demo Cano en, Amo Ezekiel en. Wala, wala, wala hooreejo Pulaaku dari. Jun kan, goda bati laweɗa, ta waɗa wasiri maɗa ɗuɗa. Min kam a waɗi lawi. Eh, mi gayno ɗum, mi gayno ɗum. Balɗe ɗe gaɗoyɗen ɗon ɗe ɗuuɗa. Mi gayno ɗum. Ɗon ka laato mofu to yu gacce mofu. En jawta wen Annaka en. Mala Yaaba en. Mala Yaaba en. Waɗe siri gan tawo e to Pulaaku nga ɗo festival muɗum to waɗu ko to jooɗa. Afrique yaake leydi ɓaleeɓe ɗo bo to en kettini ɗum to. Arande nyande lewru ko no balɗe muɗum 16. Laamu Faransi timminani wara Emmanuel Macron. Baɗɗu boni. Allah amin. Amin, amin, amin. To woodi en jeyi.